Jam Geno Waali fini wiyetee men ñande dew 25 colte 2024. Ina hawre 15 yaaw 1445 fergo. Ndaɓu mbileewu. Mbileewu mbasunkaagu woni ndaɓu. Ndaɓu ittaa ko e gollal njuɓɓudi cuuɗiinde e gannde men gadaniiji. Holi heewɓe gollude ɗum? Heewi gollude ɗum gaay e leyɗe hirnaange ko seernaaɓe, moodibaaɓe e doomaaji lohotooɓe. Ko ɓeen ɗiɗo keewi dabaade. Ndaɓu seernaaɓe ngu ko e ɗemngal Arab ɓuri naayoraade 99 nder 100. Ndaɓu lohotooɓe ngu ne ɓuri naayoraade ko e ɗemɗe men enen ɓaleeɓe. Fannuuji ɗiɗi ndaɓu kala ina njogii hooliiɓe ɗum. Gaay e nder leydi men Mali, ndaɓu lohotooɓe ngu ɓuri sirwinaade. Eɓe njogii fannuyankooɓe ɗiɗo. Gadano o ko cafroowo, daddoowo, ñenngotooɗo. Oon woni donso. Ɗiɗaɓo o, oon heewaani raddude, ko dabotooɗo tan, oon woni dooma. Ko hono noon kadi seernaaɓe ɓeene, won dabotooɓe, kono won wiyɓe ndaɓu ina haɗa. Kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucaala e daande Maymouna Oumar Diallo mo Heelaŋŋe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.